hara golle ɗen gasaali. Sa ɗettii conci fowtorɗi ɗin golle gasaali, haray a accitii golle ɗen maa a tuuninay ɗi woni. Nelaaɗo on ɓe maaki min, wanaa neeminagol addimmi, wanaa pargol cuuɗi addimmi, wanaa pargol galleeji addimmi, wanaa ɗaɓɓugol laaɓuɗi, naa ɗaɓɓugol labaaɗi addimmi. Min ko golle mi ari dumunde raɓɓiɗuɗe mi yaha. Ɗowtoowo lan woo ko non kadi men deeburi irta men yaha. Mo townataa ɗum woo men senda laawol. Joomi men ɓay yettike ɗum Nelaaɗo, Nelaaɗo on suɓini e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe atti weeɓitande ɗum yumma men Aisha radiyallahu anha. Ɓe maaki non, Aisha, wata hawju dey e ko Joomi men wi'i ɗoo yo mi suɓin on kon. Yahu diisinoyoɗaa baaba en maaɗa. Inna mi wi'i ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ko honɗum kanko o wi'i e ɗum? Woni Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Ko o wi'i ma woo ndaaraa ɗon ko honɗum ɗettataa. Yumma men Aisha ɓe maaki, Nelaaɗo, min mi alaa ko mi suɓoo hakkunde wondugol e mooɗon e sertugol e mooɗon. Mi alaa ɗon konnguɗi ɗiɗi, mi alaa ɗon faamuuji ɗiɗi, mi alaa ɗon golleeji ɗiɗi. Bal akhtaaru Allaha wa rasulahu wa daara al akhira. Mi suɓike Allah, mi suɓike Nelaaɗo on, mi suɓike galle darngal ɗen, woni galle laakara ɗen, galle aljanna ɗen. Ko fawii ɗon, mi alaa ko mi diisinoo, mi alaa ko mi suɓoo. En anndii ɗoo yumma men Aisha, faamu mum sertii e faamu Uqbatu ibnu Abi Mu'aytin ngun hanki ka. Eywa. Kanko o suɓino ka, o miijitino. Yumma men Aisha ɓe maaki, Joomi men e Nelaaɗo, alaa ko neɗɗo suɓoo ɗon si jokkay ɓe, si yiltoto ɓaawo. Ɗum alaa, ko jokkugol ɗum, taslim tun wonno. Jooni non ko ɗum ɗon okkata en, enen artuɓe ɓaawo ɓen, waawde jokkitirde ɓe no ɓuri moƴƴirde e ko ɓe wonunoo kon. Kono si tawii en wonay julɓe suɓotooɓe e ko yamirteɗen kon, suɓotooɓe e ko haɗeteɗen kon, haray en pottike sabu ko heddoren e ko wi'aɗen kon. Suɓagol ngol alaa. Ma kana lahumul khiyara. Suɓagol alaa. Joomi men wi'i waɗee, ko at taslim. Joomi men wi'i accee, ko at taslim. Nelaaɗo on maaki waɗee, at taslim. Nelaaɗo on ɓe maaki accee, at taslim. Ma kana lahumul khiyara. Ko ɗum ɗon woni hoolaare nde jonnaɗen nden. Jooni non, si en jaɓi, la khiyarata lana, enen en alaa ko suɓoɗen. Enen ko jokkugol marɗen. Si ɗum ɗon selli, karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, Nelaaɗo no acciri en hoolaareeji jowi ɓe jantiiɗi. Joomi men no fawi en aynugol ɗi, alaa wuuruɗo yaltoowo e nder majji. Gooto fow ka fewndii ɗon, haray himo halfinaa ɗon. Si o yeebii ɗon, haray o yeeborike kanko tigiri, min baabi awla. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki e hadis mo Imam Al-Hakim janti, filli ka deftere maɓɓe Al-Mustadrak ala Sahihayni, min hadisi Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Ɓe maaki, Nelaaɗo on wasiyike ɓe kamɓe Ibnu Abbas. Ɓe maaki, "Yabna Abbas, usika, miɗo faala ma wasiyaade piiji jowi aynitaaɗi, atto piiji jowi aynituɗaaɗi, ɗiɗa jowi lontoto, a aynaali ɗi, ɗin ɗon jowi lontoto, aynuɗi atto ɗi lonteede, hara ɗi yeebanooma. Khamsun qabla khamsin." Ɗii ɗoo, gooto fow no haani dogude ayna ɗi. Ko ɗii ɗoo ni amaanaaji ɓurɗi njanɗude ɗi fawaɗen acciraɗen. Woni shababaka qabla haramika, wa faragaka qabla shughlika, wa hayataka qabla mawtika, wa sihhataka qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqrika. Ko hombo men yaltata nder ɗon? Enen jooɗiiɓe ɗoo ɓen, en alaa hay e gootun e ɗii ɗoo, en fow. Na? Bal taw si no jooɗii ɗoo mo alaa e nder ɗii ɗoo. A jooni non, ɗen mari golle awa. Ɗii ɗoo maa aynen ɗi. Ɓe maaki aynu jowi, atto jowi. Jowiiji arani ɗi woni shababaka, faragaka, hayataka, sihhataka, ghinaka. Woni jowi ka. Ɗii ɗoo jowi no mari muqaabil jowi kadi. Muqaabila arano on woni haramika, woni shughluka, woni mawtuka, woni maraduka, woni faqruka. Woni ɗi jelu? Tummbondiri woni jelu? Goɗɗo no waawi heɓude gootun e ɗii ɗaa jowi, o deeburiya haa liddu makko ronka mo tawde. Ko ñeeñi o wakkilii woo, ko o wakkilii. Si o wuuri, himo waawi etaade haa liddu ngurndan ɗan woopa mo, woni mayde nde. Na? O waawata, labud. Ɗii ɗoo ko muqaabalaat, ɗi wen, hiɗi mutaqaabil. Kun ɗaa aray tun, jaɓaa kun, ɓe na tinno kuma no arde itta kun ɗon, lontoo kun. Sa tinnaaki kun hewtii goy, tinniɗaa kun hewtii, a tinnaaki kun hewti, aynitu atto kun arde hara kuma yeebaama. Shababaka qabla haramika. Aynitu sukayaagal maa ngal, atto ngal yeebaade. Fewndo ka wonɗaa ɗum suka, ndaare Nelaaɗo on ko ɗum ardini e dow hay ngurndan ɗan. Ko waɗi aghla ma inda al insani shabab. Aghla ma indahu shababuhu. Ko ɓuri tiiɗude ko neɗɗo jogii e ngurndan mun ɗan, ɓaawo diina mun kan, ko sukayaagal mun ngal. Ko fii honɗun Nelaaɗo on ardinani sukayaagal ngal e dow ɗi fow? Ko waɗi ko ɗin ɗon ɓuri hittude ɗi fow, fow ko ɗon heɓotoo, fow kadi ko ɗon laawotoo. Fow. Shababaka qabla haramika. Sa hendike sukayaagal ngal, haray nayewu ngun no arde. Jaɓuɗaa gollitirde nafitoraa sukayaagal ngal, nayewu ngun no arde. Yeebuɗaa sukayaagal ngal, nayewu ngun no arde. Ko waɗi Ibnu Duraydi no wi'i ka maqsuura makko, o inni, "Innal jadidayni idha mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila." Ka, jemma e ñalorma, kala ko neeɓi arde tawa ɗon, ñande goo aroye tawa ɗum nawyi. Golli gollaa. Ka, otowal, sorti d'usine wal, si ngal moƴƴinaama, ngal yaltinaama ka nder usine, ngal darnaama ɗoo e sera laawol, ka otowal goo arata buɓɓoo ngal, si ngal accaama ɗon duuɓi 10, haray hara gooto memaali ngal, haray ngal huɓɓinaaka. Duuɓi 10 yonii ko gayna fii maggal, hara gooto kadi memaali hay kokko maggal. Ko waɗi innal jadidayni, jemma e ñalorma, ɗii ɗoo, kullu yawmin jadid wa kullu laylatin jadida ka. Innal jadidayni, kesi ɗin ɗiɗi, si ɗi neeɓi rewde tawa ɗoo huunde acca nde ɗoo arta, yaha arta, yaha arta. Adnayahu lil bila. Naɓay haa doñoya ɗum ka hiɗɗugol, hiɗɗay nawya hara anndaa no nawyiri. Ene, a gollay fii yaa nawyu, kaa ko ngurndan ɗan nawyinta. Goɗɗo etoto fii yo nawyu. So wuuri taw maayu tun. So maayaali tun, honto fokkiti? Ko hombo anndi kadi no nawyirta, ko ƴoƴi woo, ko ƴoƴi. Gooto anndaa no nawyirta. O taway tun himo nawyi. O yiwa no ɗum sukundu, sa fembike no ndi fuɗurta, a anndataa. Ko non ngurndan ɗan lannirta, a anndataa. Kala sa itti, sa ɗuyti peɗa, no ɗi artirta ni, a anndataa. Ko non balɗe maa ɗen lannirta, a anndataa. Ko nafsu sey. Kono ɓay a yahoyay tun haa yi'a, e ɗi peɗaali an juuti jaka. Eey. Ɗa anndi no ɗi artiri? O woye, ko non ngurndan maa ɗan woni lannirde. Nafsu sey. Idan shababaka qabla haramika. Ɗo sukaaɓe ɓen, yo aynitu. Nelaaɗo ɓe maaki e riwaaya go'o, "Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'in." No jeyaa e ɗin nayi woni an shababihi fima ablahu. Sukayaagal maa ngal, gila ka heɓuɗaa duuɓi no, bi maanaa duuɓi 15, haa heɓaa duuɓi 25, duuɓi 35, haa heɓaa duuɓi 40. Ɗii ɗoo fof ko ɗi sinnu shabab. Ɗii ɗoo, Ka feƴƴinɗaa ɗi wo, Joomi men lanndoyto ma nden ɗon dumunde, lanndannde heeriinde, serkitiinde, hara nde jogondiraa e ngurndan maa atto ɗon e ngurndan maa yeeso ɗon. Ɗum ɗon jogondira. Ɗii ɗoo duuɓi, ko honɗum feƴƴinɗaa e ɗii? Ko honɗum jokkunoɗaa e ɗii? Ko honɗum wonnoɗaa waɗde e ɗii? Joomi men lanndoyto ma ɗum su'aalun khaas anhu. Si tawi non neɗɗo on yeebii ɗum ɗoo fow, ko honɗum wonoyta jawaabu makko on e ngal lanndal fii ɗoo on? Sukayaagal maa ngal honno feƴƴiri? Ɓay ka Joomi men, mi anndaa, gollataa ɗum. Ka, hay fus, wa ko yimɓe waɗata aduna ga, bonna ko ɓuri njanɗude, wi'a, "Ko honɗum bonnanɗaa huunde kay?" Ɗon hay fus. Hay fus no bonna. Ɗum ɗon no marsoya ka Joomi men. Jooni, si tawii sukaaɓe ɓen faamaali ɗum ɗoo, ene mo yeebii sukayaagal, tedday no nawyi. Na? So yii suka yeebuɗo sukayaagal mum, si o wuurii, on yi'ii mawɗo jaasuɗo. So yii suka puyɗo, on yi'oyii mawɗo njofoojo. Fi nafsil waqt. So a yeebii sukayaagal maa ngal tun, haray a yeebii nayewu maa ngu. Jooni non, awa haray ko torondirten, ɓayri laawanaaki buy wonɓe fewndo ɗoo ɓen, yo ɓe sanzu laawol ngol, yo ɓe waylu laawol ngol, ɓe annda ɓe golli ɓe yahay, ɓe gollaa ɓe yahay, ɓe tinnii ɓe yahay, ɓe tinnaaki ɓe yahay. Ɓayri nayewu ngun wanaa a yangantooɗo ngu fii yo a nawyu. Wuurugol ngol tun yonii ko holle ɗa nawyude. Idan shababaka qabla haramika, Nelaaɗo ɓe maakanii en, ɓe maakanii julɓe ɓen fow, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Aynitu jowi taɗi yeeboro ma, atto jowi arde tawa ɗi attiɗaa henndaade ɗin yeebike. Anndi naa nayewu henndotoɗaa si sukayaagal ara. Ko sukayaagal henndotoɗaa non nayewu ara ɓaawo. Idan, oo ɗoo ko ayniteteeɗo. Sabaabu on non, jiwɓe ɓen no naatee mum, sukaaɓe ɓen no naatee muɗum alaa haddin sawa. Yeebuɗo sukayaagal muɗum ngal wo, haray o yeebii nayewu makko ngu. Ko waɗi ko suka waɗata kon, mawɗo waawataa waɗde ɗum. Ko suka gaynata kon, mawɗo gaynataa ɗum. Ko suka waawi kon, mawɗo waawaa feccere ɗum. Haray hino jeyaa ko ɓuri himmude, ko faalaɗen aynitude ndee ɗoo toɓɓere aranere, woni shabab qabla al haram. Ɗum ɗoo non, ko daragol ƴetta sukayaagal ngal, waɗa ka diina, waɗa ka ganndal, yanngoo e ɗum hara si ronkii, nawyii, no mari ka wi'a ko ɓay jooni mi waawataa. Hara na mari ka wi'oyaa ɗum. Ko waɗi si a jaɓaano fewndo waawuɗaa, si a accii waawude, a alaa ko wi'aa. Si tawii ko sukayaagal maa ngal ko e diina kan hiɗɗi, ko e ɗum nawyuɗaa, ronkuɗaa. Ko ronkuɗaa wo, a wi'ay, "Ah, jooni mi ronkii." Hari non, fewndo waawuɗaa, hari ɗa wakkili. Haray hino jeyaa e ko ayniteten ɗum ɗoo. Yo sukaaɓe ɓen ɓeydu ƴettude ndee toɓɓere, watta ka gite. Ɓe annda Nelaaɗo on, si ɓe maakanii gooto e mofte maɓɓe ɗen, ɓe maakanii mofte ɗen fof. Idan shababaka qabla haramika min amanatillahi jalla wa ala. Joomi men accirii en ɗum kadi, o wi'i, "Reene. Si ɗon faalaa, reene. Si on faalaaka, accee ɗon. Ko mi ɗaɓɓiri on ko yo on reenu." Ko ɗum ɗon holli ko amaana. Si tawno wanaa amaana, harayno ko maa reenen, forcé. Ko waɗi si wi'anooma, kala suka lunndiiɗo Joomi men, o waaloyto laptaan balɗe 15, bakkaatu fow. Goɗɗo lunndotono? Fow harayno ɗoftiiɗo. Harayno wontaali hannde kadi amaana, harayno naa hoolaare. Haray ko ijibaar, Joomi men non yiɗaa ɗum. Ko o yiɗi ko yo o accire. O yeeto ma ko o faalaa kon, o accira ma suɓagol ngol e ɗoftagol ngol, e jaɓugol ngol e salagol ngol. Ko tawɗaa hawranii ma woo, waɗaa ɗum. Kanko non ko hawrani mo kon, ko ɗum ɗoo, ndaaraa ɗon. Haɗataa kadi, si a jaɓaali, haɗataa o jonne ñaamaa, ɓay o hooli ma. Haɗataa o jonne yaraa, ɓay o hooli ma. Haɗataa o jonne cellal, ɓay o hooli ma. Haɗataa o jonne jiidi, ɓay o hooli ma. Anngal ɗoftaare maa nden ɗuytataa ko henndotoɗaa kon ka makko. Ɓayri ko hoolaare. Si tawno wanaa hoolaare, harayno hay gooto yeddataa. Idan hadihi amana yajibu almuhafadatu alayha. Woni shababaka qabla haramika. Ko wano non kadi wa faragaka qabla shughlika. Ɗa mari waktu. Shab no mari waktu. Jogiiɗo waktu ka o waɗa moƴƴere, si o aynitaali on ɗon waktu, o ninsoyay e makko. Ko waɗi si ɗa mari hannde waktu, ko neema moolanaaɗo non, liddu makko no arde annduɗaa a anndaa, aroyay ka wi'ataa jooni mi alaa waktu. Buy e meɗen jooɗiiɓe ɗoo, atto ɓe miijaade hay jombude, tammo ɓe marnoo on, ka ɓe jombi ɗoo ɗiɗo, tato, ɓe jiidii nayo. Ko tan gooto ɓe mariti hannde kadi. Hiɓe waawi yiltitaade hetta on tan feƴƴunoo. Ko laawike. Ko adi kanko e mo arde. Jooni non, so a hendike a waɗaali, haray liddu makko on no arde. Annduɗaa no arde. A anndaa no arde. Seedee mum no arirta non, hay a anndataa. On tigi yahay tun, yeeba waktu on, yeeba waktu on, yeeba waktu on, haa watta wiide, "Baaba, mi anndaa so on wallataa lan mi jomba." Mo memminde non jooni udday ɗi waktuuji ɗi. So o wallaama o jombi, o fuɗɗike jiidaade, awa jooni non ko maa ɗaɓɓaa ko ñaamon an e ɓeyngu ma. Mi wallitike ma haa ɗo, miɗo yiɗi hay a ɗaɓɓu suudu ka wonaa. Anndi jooni charge on no ɓeydaade. O yahay ɗo haa jooni tawa so o yoɓaali luwaasi, o yaltay. Anndi charge on ɓeydike. Jooni ko kanko aynata ñawndiigu, kanko aynata ñaamugol, kanko aynata yarugol, kanko yoɓata luwaasi, kanko waɗata fow. Jooni waktu mo marnoo on atto o miijaade jombugol. E jooni ko gootum. Himo waawi hawkude ɓe ɓiɓɓe, hawka ɓeyngu makko, hetta waktu on jooni. Na waktu on yehi? Gasi. Ko ɗum ɗoo woni ko haanuɗen aynitude. Kala kun Joomi men jonni en, kun woni neema, haray ko kun hoolaare. Joomi men hooli en. Acciri en waktu on e hino mo, aynu mo, wata yeebu mo. Si a yeebii mo, a wullitanoyay mo. A wullitanoyay mo, hara a waawataa mo hettitude. Hara le si a aynituno mo, a heɓayno e makko ko ninsintaa mo few. Idan, faragaka qabla shughlika. Ko ɗum si ɓe wi'i waktu ko ɗum ɓuri mawnude e nawyude, ko jiyaaɗo halfinaa. Ko waɗi al waktu woni ra'su maali kulli muslimin fi ibadatihi. Waktu ko ɗum woni hoore manankun kala julɗo rewoowo Joomi men. Ko honto o waɗata dewal si wonaa e waktu? Alaa. Si waktu yeeborii mo, ko honno o waɗata? Ko ɗum si karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, Joomi men hino woondira waktuuji ka Qur'aan, ko o woondiri woo ko hollugol mawnugol mun ka makko. Ka o wi'ɗaa, "Wal fajr, wa layaalin ashr." Ɗum en anndi woondirgol jemmaaje ɗen, ko woondirgol waktu majje on. Woondirgol ɗe ngol, ko hollugol hittugol ɗe ngol. Ballo wi'i, "Wal layli idaa yaghsha, wan nahaari idaa tajalla." Ɗo o mooɓindiri jemma e ñalorma. Ɓayri ko e jemma e ñalorma tun kala ko waɗetee sottata, ko ɗum si o jokkindiri ɗi ɗiɗi non. Si ɗii ɗoo non yeebike, ko honno waɗetee? Karamokoojo gooto non o wi'i, mo ndaari alhaali julɓe ɓen hannde, o ndaari ko Islaamu hittini fii waktu kon, a sikkay julɓe ɓen hiɓe wa'i ka awwali man naama wa aakhiri man istayqaza. Wo ko non fewndorɗen. Hiɗen wa'i wa si tawii wi'aama ko 18 heures haa 5 heures golle ɗen golletee. Wo enen, waaliɗen 16 heures ɗaaniɗen, finuɗen e 10 heures kadi weetorɗen. Jooni ko honɗum anndeten taw ko feƴƴi sakko heɓen e kon ko feƴƴi goɗɗum? Hay fus. Awwalu man naama wa aakhiru man istayqaza min akhsari man khasira. Ko mo ɓurata mo perdude? Ko 18 heures fuɗɗetee golleede. O ɗaanike 16 heures, o fuɗɗike hirude ɗon. Ko 5 heures golle ɗen gasata. O finoyi 10 heures. Ɗo ko honɗum o heɓata ɗo? Hay fus. Jooni noon ko ni jokkirɗen ni. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen illa man rahima rabbi. Waktu taw anndaaka qiima muɗum ka me'en. Enen ko woni wo bonnanay en waktu. Jooni noon yuɓɓo gooto wi'uno, "Al waktu anfasu ma unita bi hifdihi, wa arahu ashala ma alayka yadihu." Wo ko ɓuri mawnude ko acciraɗa reenugol ɓaawo diina ma kan, ko waqutu ma on, kono ko mi ndarti kon, ko ɓuri jaasude ka haqqille ma, ko ɓuruɗa ittude hakkil e mu'um e piiji ma ɗin fof, ko on waktu ɓurɗo mawnude ko joyiɗa ko. En anndi ɗo, waktuuji ɗi yeeɓoto. Hino jeya e nafitorgol waktu yuɓɓugol mo. O yuɓɓo. Hara yuɓɓay ñallal ngal, yuɓɓa yontere nden, yuɓɓa lewru ndu, yuɓɓa hitaande nden. Si joomi men tawniima ko ɗum ɗo faalaɗa waɗude, ko ɗum ɗo faalaɗa heɓude, jokka no. Si a waɗaali ɗum, tawi waktu arɗo ma wo tawdaali ma e ko eɓɓuɗa e makko, o feƴƴay hara fuy laataaki e makko ko nafata ma. Ko njalo non wayi ni. Woɓɓe waaloto fina. Sa landike hannde ko ɗum eɓɓuɗa hannde. O inna hannde ay fus. Hannde kono mi yiiri o, mi jokkiri. Sa jokkiri no yiiruɗa wo, ko ɗum heɓata? Ay fus. Awa idan, aynen waktu o. Hino jeya ko aynete, fiiwata en perdu, woni al waktu, woni al farag. Ko ɗum si Nelaaɗo ɓe maaki alayhi salatu wassalam, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Woni as-sihhatu wal farag. Neemaaji ɗiɗi no ni, alaa anndoowo valeur majji sina welsindiiɗo haa ɗi fuutiimo ɗi yehi. Ɗi yahay tun o so'a ɗi. Bal ko ɗum woni asli neema. Jon neema anndataa mo haa ñande o dirti. Ko so yehi, o annda jaka hari himo neemini. Yer himo jogii neema on, o anndataa himo neemini. Naw, bi maana selluɗo mo fuy alaa ɗum muusude. Waɗoowo kala ko faalaa ko cellal waɗata. Si o alaa mbuuɗi ɗi faalaa ɗin, sa landike mo sino marsude, ko honɗum waynata ma? Alaa marsude. Jooni noon si a landike mo, ko ko okkaɗaa ɗo, ko jelu faalaɗaa, okkeɗaa, wona e junngo ma, jonneɗaa muusu hoore, nde aldaa e waawude jooɗaade e daraade e ɗaanaade balɗe 10. Henndoɗaa ɗe, jelu faalaɗaa. Fii yo ɓuttu, ɓay alaa marsude. Ko jelu faalaɗaa, men jonne, jonneɗaa muusu hoore, bonnay ɗum hakkil, hara a jooɗataako, a darataako, a waalataako. Balɗe 10 tun yoni ñaamaaɗi. A jaɓay ɗum? Na? Ɗin ɗi saliɗaa ɗon, a jogaaki ɗi awa, na e juuɗe maa ɗi woni? Na? Ko e juuɗe maa ɗi woni koy. Ko fii honɗum ko e juuɗe maa ɗi woni? A jaɓaali ɗi fii ko ɓe lanndi maa kon. Ko waɗi ko jogiɗaa kon no ɓuri ɗi valeur. Alaa marsude haa jooni haray? No marsude. No marsude moƴƴa non. Ko marsement on woni en annda. Ko ɗum si tawi karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, mo janngitii no Joomi men walliniri tagoore mum nden non, o yettay mo tun. Ko waɗi buy dogay ɗaɓɓere mbuuɗi. Si ɓe heɓaali mbuuɗi ɗin, ɓe faama alaa marsude. Hara Joomi men no surande ɓe, ɗi ɓe faalaa ɗin, hara si ɓe hendike ɗi, ɗi eɓɓataa ñawndude ko fokkiti yanugol e maɓɓe kon. O surana ɓe ko fokkiti kon, o acca ɓe dogana goɗɗum go'o. Ɓay si tawii neɗɗo no dawde doga ɗaɓɓa, no dawde doga ɗaɓɓa, wi'i alaa marsude, alaa marsude. A landike mo ko jelu faalaɗaa. Inna ni, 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 si mi heɓii ɗo 500 000 CFA. Haray marsi. 500 000? Hii. Wi'i hay 5 millions. 5 millions, ɗon haray timmi. Anndi ɗin, ɗi fanɗanaa miskiino koy ka. Si tawii o wi'aama jooni on 5 millions no waawi arde janngo bimbi hendoɗaa ɗum. Yana hela. Tawa ma yaha leyɗe Porto ñawndoɗaa ko 15 millions ñawndorta arta. A heɓay 10 millions ko timminira. Yo mi addu ɗi. Yo ɗi ar. 5 millions on yo ar hela. Ɗaɓɓa 10 millions ko timminira, yaha arta. Ka yo mi jogodi ga jokka, ɗaɓɓa ko ñaama. Honno wiyete? Yo ɗi ar, 5 millions yo ar. Buy noon ko ni joom men jogori ɗum. Alaa faamude ɗum. Ko ni jogoraɗen goy. Wallahi, donngal ko wonɗen ɗaɓɓude. Si en yii joomi men jonnaali en, si en hendike, huntataa haaju men on. Ko waɗi sa hendike ɗi a heli, a waalike duuɓi ɗiɗi, tawi ko ya ñawlo ɓeyda e majji ñawndoɗaa, haray taƴii ar jinda yaasi. Hay sa ñaamata wonde. Ka. Awa alaa marsirde selluɗo. Esse himo jaɓi no sellu, himo marsude. Sina ñande o nawni o waali. Ko so nawni o waalike, ndaaroowo mo si ari wi'i, "Ko honɗum woni ko faalaɗaa?" Yo mi okke 50 millions, kaa yo mi wallito ma ndikka jinda yaasi. Ko honɗum o wiyata? Yo hendori o waalo ɗon. Kaa ɓe wallu mo jinda. Awa neema yaasi on, cellal ngal no hecci 50 millions ko sali jaɓude ko. Ɗe marsinde koy. No marsude moƴƴa no. Selluɗo no marsinde. Si o wi alaa marsude, ko ñande o nawni o ya jaka hari no marsude. Ndaare hay waalagol tun jemma ɗaano, leer faalaɗaa, fina leer faalaɗaa, hay si ko calugite yani e maaɗa, so ay neema waalagol ngol tun ɗaano. Ka, sa waalike ɗo 23 heures, a yiltondiri haa 3 heures a ronki ɗaanaade, haa 4 heures a ronki ɗaanaade, hara fuy alaama muusude, ɗum ko lette moolanaaɗe ɗon, a annday jaka hanki hari ɗa neewini. Ka. Idan, tan yeddu neemaaji ɗi. Neemaaji ɗin ko si ɗi yettaama, ɗi duumo, ko si ɗi yettaama kadi ɗi ɓeydo. Kono ɓayri joom men kañum ko yurmeteeɗo en. Si tawno wi'uɗo alaa marsude woo, o jonnayno mo ko o anndira har no marsude. Jama on deƴƴayno koy. Wattanen hakkille ɗum. Idan faraagu on ino jeyaa e neema moolanaaɗo. Si en jaɓaali mo dankaade, suhulu on aray pottina mo. Woni ɗiɗi. Wa hayataka qabla mawtika. Ngurndan maa ɗan fof e to waɗaa ɗan ka heɓoytaa nafoore hara a perdataa ngurndan ɗan. Ko waɗi ngurndan ɗan kañum habbataako ma. Golluɗaa hiɗan dogude, a gollaali hiɗan dogude. Ngurndan ɗan hino wayi wa montre, si tawi ɗen anndi montre. Ɗaaniɗaa, honno woni waɗde? Dariɗaa, honno woni waɗde? Ɓe wi'i, "Inna daqaqa qalbil mar'i qa'ilatun lahu, innal hayata daqa'iqun wa thawani." Ko ko woni diwde ka ɓerɗe men ga. Hino yeetaade en piɗɗande fow, ngurndan ɗan juuta, ko seconde je minute jooni ngurndan, wattu hakkil, ngurndan ɗan lanni. Inna daqaqa qalbil mar'i qa'ilatun lahu, innal hayata daqa'iqun wa thawani. Aduna o yona hay heure. Juuta. Si en welsinike non e ko ko ɗuuɗaa, ko honno waɗrete? O yii mofte Nelaaɗo ɗen ko duuɓi maɓɓe ɗin ɓuri fanɗude duuɓi moftaali attiiɗi ɗin fow. So en ndarti e deftere wiyeteende Man Asha Ba'dal Mawt lil Imam Ibn Abi Dunya, hiɓe addi ton asar sonnaajo gooto. O jibinno ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo feƴƴiniri duuɓi 300. Sonnaajo on wulli mo balɗe ɗiɗi. Muññintinooɓe lanndii, "A waawataa muññaade o?" O wi'i, "Min mi wurdaaka." O wuraaki. Duuɓi teemeɗɗe, hay o fokkintinaali ngurndan, o maayi. Min ko mi jibini woo no maayi de. Alaa wuurude duuɓi 300. Annabaajo mo wuurunoo fewndo mum on inni, "Hiɗa anndi no woodi aroyooɓe ɓaawo meɗen ɓurɗo ɗuuɗude ngurndan e maɓɓe, duurataa duuɓi 100." O wi'i, "Yee, ɓen aroyay e dow ndii leydi ɗoo?" Wo hii, aroyay ɗoo mo duuɓi 100 ko haawetee ɗum ngurndan mu'un. O wi'i, "A mi muññike." Ko ɗum o muññitori. Jooni o yii duuɓi 300 ka. Enen mo duuɓi 100 na haray, ɓen, en heɓii duuɓi, ɓe alaa gore ka hoggo ɗon, na ɗum wiyetee. O yii enen ngurndan ɗan no raɓɓiɗi, no fanɗi haa karamokooɓe tarbiya ɓen wi'i, ko yurmeende ko Joomi men waɗani Nelaaɗo kon, nde tawnoo ngurndan mofte maɓɓe ɗen hino raɓɓiɗi haa Joomi men waɗani ɓe ka ɓe heɓa lonto njoddi ko ɓuri ɓe ngurndan mun juutunoo ɓen atto ɓe. Tawi ɓe waawataa gollude ɗun e dumunde ngurndan maɓɓe ɗan, kono Joomi men waɗani ɓe ka ɓe gollata gokkun ɓe heɓa ko yoɓetee duuɓi ɗuuɗuɗi. Ko ɗun addi Suuratul Qadr. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin. Hitaande fow hitaande, jeyaaɗo e mofte Nelaaɗo, dariiɗo, wurniti balɗe sappooje ɗen, o hawritee Laylatul Qadri, o jaɓanaa hitaande fow, so o jaɓanaama, haray himo ɓuri, naa himo fota dey, himo ɓuri rewɗo Joomi men lebbi 1000. Lebbi 1000 ko duuɓi 83 e lebbi 4. Ɓay ngurndan ɗan juutaa, o yii baraaji ɗin no sowindireede ka. Jooni, si neɗɗo hoorii hara tuma fow o hawriti suumayee, o hawriti Laylatul Qadr, so o hoorii, o hawritii, o jaɓanaama, himo mari baraaji duuɓi 83 e lebbi 4. Si o hoorii suumayeeje 20, kalkilanee en ko na ɓuri kon. O hawritii Laylatul Qadri 20. Machine no tippina ɗun heña. Jooni, ɗun ɗoo no fanɗi. Jooni o yi'i, o wuuray ɗoo duuɓi 20. So o jaɓanaama ɗin ɗon, hitaande fow himo mari duuɓi 80. Hitaande fow duuɓi 80. Hitaande fow duuɓi 80. Dewal jaɓaangal ngal Joomi men ruttaali. Mofte Nelaaɗo ɗen wakkiliiɗo o naɓoray ɗun. Yer ko hay si juutaali o naɓoray ko yoni. Ɓe wi'i ko honɗun no faamuɗen? Mo ngurndan mun juuta, anndaa ko arata si tawtay ɗun. Si hoorii wakkilike haa Joomi men jaɓanii ɗun Laylatul Qadri on, o welsindike o fijii haa ɗun bodirii mo atto araynu ndun, o maayii hakkunde ɗon. Ko honɗun ngo immodoyto? O maaya hakkunde ɗon non, ɗon. Ɓay si tawii hooraama haa ñande 29, 28, 27, sukaaɓe julɓe ɓen organisi soirée fii julde suumayee on. Ɓe nganndi karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, "Sayyi'atun ba'da hasanatin dalilun ala anna al-hasanata laysat maqbula. Bal hasanatun ba'da hasanatin dalilul qabul. Sayyi'atun ba'da hasanatin dalilur radd." Jooni si tawii ɓee sukaaɓe, sa lanndike ɓe duuɓi jelu ɗon hoorde suumayee. Min gila mi maanditii dey duuɓi 15 hikka lan hoorude suumayee. Aha, eey. On meeɗii hoorude suumayee, haa ndu maayi ronkuɗon organisude soirée? O, ɗun ɗon kadi meeɗaali waɗude. Anndi aray mo waawi faamude ɗon gila o fuɗɗii hoorude, o heɓaali taw wooturu naɓorteendu. O bonni ko? Sabu bone, si jokkitii moƴƴere, haray moƴƴere nden jaɓaaka. Si moƴƴere nden jaɓaama, a aanay yo moƴƴere goo tawtu ɗon. Ko ɗun si salafu kamɓe, suumayee ko geɓe ɗiɗi ɓe jogii. Lebbi jeegoo arani ɗin, du'aa maɓɓe on, ko Joomi men torike ma tawnu men Ramadan, newnanaa men daragol waɗa ko wi'uɗaa kon. Si feƴƴi, lebbi jeegoo hikkayɗi ɗon ɗin, ko Joomi men torike ma jaɓan men, dandu men ko bonnata. Si ɗun ɗoo selli, a bonnay ñande gaynetee. Julɓe, ɓiɓɓe julɓe ɓen alaa waɗude. Hiɓe anndi ɗun. Jooni si on tii ñaamaali, yaraali, darike juuli, waɗii fow ko waɗetee kon, ñande golle ɗen gasata. O yeebii ɗon kadi fow, o wi'i, "Miɗo habbii arooru ndun kadi." Si ndu tawaali ma non, akhil karim, sa wi'oy ɗon, "E hara suumayee tawanno." Joomi men wi'ay, "Feƴƴundu ndun, honto ndu woni?" A dori ndun ɗon. E kon ndu wullataa fii arayndu. Si ndu taweno ko non kadi waɗaynoɗaa. Alaa nafoore. Wattanen hakkil. Idan en heɓii ko wi'etee kon alhayaa, ngurndan ɗan. Hiɗan raɓɓiɗani en, hiɗan fanɗani en. En ɗuuɗaa ngurndan. Yer ngurndan ɗan jonna ɗen ɗan, sen fijirii ɗan tun perdi ɗin ɓurtoyay. Sen hittinii tono ngon kadi ɓurtoyay, ɗuuɗoyay haa. Kono sen bonnii ngurndan ɗan haray en perdii ko ɗuuɗi. On yi'ii sirru ko Joomi men ɓey lontinani en duuɓi ɗin kon. On yi'ii ka? Tayyib. Ko ɗum non ɓe wi'i si neɗɗo kadi lo'ii haa ɗaanike, balɗe 10 sakkitorooje ɗen weetorii gootal e nder majje, haray himo welsindii ko timmi. Ko waɗi o anndaa si naa nden ñande kanko kadi koy. Ñande wi'uɗaa miɗo regilde ɗoo réveil woo, inchallah mi immoto 1 heure. Mi yaha ka qiyamul layl. Sa finoyi ɗon 8 heures, haray wi'u, ndaara ko an feƴƴi. Ngal on laawi kela. Ɓay laaɓanaama koy naa nden ñande. Ka. Ene, jooni non wa ɗum ɗoo si habbike ma. Ɗa haani weetorde ɗum. Si okkoowo wi'ii ɗoo, janngo, kala dawɗo ari tawi mo ɗoo, mo mari 5 millions, ene miskiino no weetora ka o. O wi'i kala arɗo, miskiino mo alaa, no regilana réveil ɗum. Na? O regilanta ɗum réveil, o ɗaantaako asla. O yaha. Mo waawi hiirde. O wiira awe. Réveil. Abadan. Ene, jooni awa ko 5 millions enen ɓurani en Laylatul Qadri, haa ɗaanoɗen, weetoren ɗon, en weetortaa ɗaa, hay ɗaantaako si ko ɗaa. Moƴƴi? Moƴƴaali. Idan, hikkiti ɗon honɗum? Sihhataka qabla saqamika. Cellal ngal, aynu ngal atto a nawnude. Si a aynaali, rewuɗaa Joomi men fewndo selluɗaa. Si a nawnii, tawi a waawataa, haray jooni alaa ko wullaa e ko nawnuɗaa kon. Si ɗa sellunoo, fewndo selluɗaa, tawi a fijataa, si a nawnii, haray ɗa wi'a ko ɓay mi sellaa. Si a yeebii cellal ngal haa a nawnii, tawi a waawataa daraade juulaa, a waawataa turaade juulaa, a waawataa waɗde huunde, an hiɗa waawi wi'ude, "E hara lan sellunoo." Naa ɗum haray fuutike ma? Fuutike. Idan en yiɗii ɗoo, hiɗi mari addaad. Kala kun jonnaɗen, bal hiɗen jonnanii ɗi jowi. Woɓɓe e men, lidduuji ɗin arii no feƴƴidi e buye maɓɓe. Kala nawyuɗo, o feƴƴiino e goɗɗo goo, o waawataa yiltitaade ɗum, yerndi heddi. Kala nawyuɗo, sukayaagal makko na yehi. Ka. Alaa layta shababu ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Hali shababu yarji? La yarji. Awa en anndi woɓɓe feƴƴiino ɗon. Jooni non feƴƴuɓe ɗon ɓen, ɓe fewtaali ɗon feƴƴi ɓen, yo ndaaru e feƴƴuɓe ɓen. Ɓay a yi'ii mawɗo ko mari jawdi woo, ko wakkilii woo, sukayaagal ngal kan ɓe gayniri. Yehi. Jooni ko yeeso, ñande o ɓeydoto, ñande o ɓeydoto, ñande o ɓeydoto. Ka. Kasi. Cellal ngal kadi non. Si neɗɗo on fijirii ngal haa nawnii, haray mo mari ka o wullitoo? Alaa. Idan nden ɗon toɓɓere kadi no jeyaa nde haanuɗen aynitude. Ɓay en jogike cellal ngal, ayniten ngal ka nawnaare tawa en ko waɗi ɗoo ko maa aragoy. Ka cellal heddoto? Cellal heddataako dey. On yi'a woɓɓe non, "Ta ñaamu ɗum ɗoo, ta ñaamu ɗum ɗoo, sa ñaami ɗum ɗoo, sa ñaamu ɗum ɗoo, ko ñaametee no waɗi." Hay sa ñaamaali huunde a nawna. Ka. He, sa waɗi ɗum ɗoo a nawnataa, sa waɗi ɗum ɗoo, sa waɗi ɗum ɗoo, sa waɗi ɗum ɗoo. Ko faalanaa cellal ngal woo, ngal mari liddu. Ceerno, ñande goo finete wi'e ɓe sella. Hannde ɓe waawaali yaltude. Yontere ɓe yahaali ka place. Ɗum aray koy? Halas. Idan, ta en faamuɗen mari ƴoyre, nde reeniren gootun e ɗii ɗoo jowi, hara liddu makko ngon arataa si en waɗii hakkil, en waɗii doy. En alaa kin hakkil, en alaa on doy. Ngurndan arii, ko jogiɗaa o mayde no arde. Nde arde. Cellal arii, ko wakkiliɗaa o nawnaare no arde. Sukayaagal arii, ko wakkiliɗaa o nayewu no arde. Eywa. Ko non kadi ghina, jogiiɗo ngalu, mo waawi deburuyde haa o heddodoo e ngalu ngu. O waawaa ɗum, ko o heddodataa e mum. Ɓay ko imma ngalu ngu yaha acca mo, maa o yaha o acca mo. On to. Joomi men wi, "Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum." Ayna al-ghina? O wi, "Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Laqad taqatta'a baynakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun." Ayna al-ghina? Ngalu ko ɗiɗi. Ko imma yehi accima perdi, e ɓe no marno. Allahu akbar. Perdi no. Ɗum ɗum habbila. Ma ɗum, e marɗo jawdi ma ari ɗon. Ɗon kadi o perdi ɓay o accino. Ko honto rewata heddoda e ndi? Ko ndi ɗuuɗi o, laawol on ngo rewata. Ko ndi yehi ndi accima, ma a yehi, a accidi. Awa enen ɗen mari ƴoyre nde waɗen fii yo ɗum ɗo heddo e juuɗe men, ɗiɗo jowi ɗi jonna ɗen. Ƴoyre nden ko honɗum? Ko en nafitorɗi atto lidduuji ɗin arde. Hara si lidduuji ɗin ari, ɗen mari ko wowle. Ɓe wii mo, "Joomi men arki si jawdi, si wuddiraali ndi, añiraali ndi, walliri ndi julɓe ɓen." Si liddu mayri ari tawi himo wuuri, haray o ninsataa ko ndi wonno e juuɗe makko. Ɗon anndi kala mo wallata o kora, si perdi yani e ma, haray hina joɗɗini ɗon du'antooɗo ma, hay sa yamiraali. Ka, du'otooɗo no ɗon. Mawɓe ɓe ma kay, kala ka pelum ma, pekum ma goro yehi. Si kun hewti ɗon, ɓe wi ko kanko jonnani on kun, haray gerehu ma iwrataa ɗon. A okkoriiɓe, a walliiɓe, iwra ɗon kadi on moƴƴa ko bonɗo ɗon tigiri. O, ko mo memmini ɗum, ɓe yeeto mo annda ko fewndi. Ka. Si tawi suumaye, a sarsay ɗo maaro, sarsa sukka, sarsa nebba, naɓa ka hoggo, naada ka cuuɗi, saaku maaro, bidon nebba, saaku sukka. A haray ko fii suumaye on. Awa haray min yiltike kadi. Ɗon hay sa wiyaani du'e yaw, ɓe du'oto. Ka, si goɗɗo ari ɗon wi'e, "Wattane hakkille kaari, on no jonna jawdi kono on no wuddi, on ko neɗɗo bonɗo non," goɗɗo kelloto jooni e makko. Fenna mo ko laaɓi poyi, fena e. Ye! Yo Allah on dandu en bone sifa mon onon. On faala sa taƴude ko addata ɗo. On ko moƴƴo. Mo okkorɗa, sembinay lorrowo ma. Sa okkata non, a jooɗike e mayri, a joƴƴiiɗi. Si ndi perdi, haray ɗum kadi faamu du'aaji no ɓantaade. Yo Allah on ɓeydu perdinde fii on. Kaɗa yawi ɗum. Sa nafata yimɓe ɓe, sa perdi, hombo ananta ma? Hombo toranto ma? Hay gooto. Hay gooto. Idan, faamen, ɗiɗo jowi, ko ɗi neemaaji, sa hendike ɗi, ko ƴoƴuɗaa wo liddu majji on no arde. Jooni feere nden e ƴoyre nden, ko honɗum sen faami jonde nden? Ko honɗum feere nden e ƴoyre nden jooni? Feere alaa etagol wata yahu. Feere alaa. Moyen alaa. Hanga si, jooni kono noon faalɗen faamude. En faami haa ɗo ka. Jooni a yahay waɗen ko wiiɗen ɗo ko. Feere alaa, feccere feere alaa, mayɗo, wuuruɗo, maayay. Selluɗo, nawnay. Suka, nawyay. Marɗo, pertay. Ka. Feere no woodi? Feccere feere no woodi? Ko honɗum woni ƴoyre nden awa? En waɗoyay ɗum awa? Waɗen ɗum, inchallah. Wallahu taala alam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada, aywa, aywa, inchallah. Aywa. Yandi, yandi, cande ɗen fof kadi toraama. Jama o kadi toraama ka yaasi, e luuɓi koy ka yaasi, telen makka yirnaange juulirɗo ɗo. Sonko wi ɗin arno luuli toon, kono ɓayde deƴƴiti kadi mi weltanaama. Kono yandi deeƴen, deeƴen. Deeƴen. Na? Kono. Deeƴen. Lanɗe ɗen kadi organisaama, ɗe winndaama, ɗe addaama ga. Yandi. Ɗo aynaka. Eɗo lada ɗo unwano ngo. Lanɗe ɗen deƴƴiten, sinaa ɗum e waataade faamude. Haray filmataake, fotataake, mo nanngaama kadi o mutoto goy, wattane yila e ngon senngo ɗon kadi moƴa. Wata gooto kadi maa ko innano addude ga lanɗe, lanɗe ɗen hewtiino ga, ko arɗe ɗe wonɗen e kippude, ɓerwo ko Allahu subhanahu wa taala on neemini, inchallah. Wata gooto kadi maa ko innano addude ga lanɗe, lanɗe ɗen hewtiino ga, ko arɗe ɗe wonɗen e kippude, ɓerwo ko Allahu subhanahu wa taala on neemini, inchallah. جزاء حسنات يوم القيامة. الله. Sa uddi. Deƴƴiten, deƴƴiten, deƴƴiten. Hiɗen ka lannoode. Faami, Cheikh Fawza. خلي هذا. هذه تبليغ يوم كده. Su'al fii sonnaaɓe ronkeeɓe jibingol ɓe mbiya ka laptaan ɓe sooda ndiyam maniiɗi. So tawii ɗum kan no waawa jaabeede ɗo. Ɗum ɗon hukmi mum o. Laptaan ɗiɗi niɓɓi hannde ɗo. Hannde waɗi ɗiɗi hannde. Ɗen ɗon ɗiɗi tun. Jooni ngal ɗan fii jiidi ndi. Acce ɗo ten ɗo ɗiɗan ɗo ngal ɗo waɗa ɗo ɗiɗan ɗen. Jama o weltanaama deeƴugol ngol, haray hiɗen fuɗɗaade lande ɗen, inchallah. Naam. Ɓeɗo siɓɓe ɓe lanndi, ɓe maaki, "Mal mawqifu sahihu min jama'ati tabligh?" Ɗon ɗum woni lanndal ɓurngal sellude ngal, ma lanndal sellungal ngal e jama'atu tabligh. Ɗum ɗo ko eɗen heɓi muskila ɗum on na. Anndi sen ƴetti diina ka fof en waɗi bayanul mawqif fi masailil khilaf. Haray en wonay sababul khilaf. Haray no hulɓini. Jooni, bayanul mawqif al insan fi mas'alatin khilafiyya la yazidu shay'an wala yanqusu shay'an. feññingol darande ma e konngol lurraangol, wanaa ko tawata ɓeyday ma ɗuytay. Si en wi'ii ɗoo jooni, lanndiiɗon ko honɗum faalaa yo en wi'u? Jamaatu Tabligh ko yimɓe moƴƴuɓe, kaa ko yimɓe bonɓe? Jamaatu Tabligh ko yimɓe sunna, kaa ko yimɓe bid'a? Jamaatu Tabligh, Jamaatu Tabligh, ɗii ɗoo konnguɗi fow faamen. Kala ko wowlaa e mum e ndee ɗoo fedde, haray ko woɓɓe tawtuɗaa ko wowli. Jooni non, kala toɓɓere faamen, si nde wonii lan mas'ala lurraaɗo e toɓɓe diina ɗen, si tawii nassu araali e mas'ala on, ijmaa'u araali e mas'ala on, haray ɗaɓɓugol bayaanu mawqifil insaani fiihi, ɗum no wi'ee tashaddudu. Si ɗen faala, en hootay e deftere wi'eteende Al-Qawlul Baliigu fi Jamaa'ati Tablighi. Ndee ɗoo, oo ɗoo risaala, himo serti Al-Qawlul Baliigu fi Tahdhiiri min Jamaa'ati Tablighi li Cheikh Hamuudu Tuwayjiri, rahimahullah. Ɓen ɗon hino serti e risaala Cheikh Jaabir Jazaa'iri on. On anndi Cheikh Abubakar Jaabir Jazaa'iri, rahimahullah, nde ɓe lanndaa fii jamaa'ati tabligh, kamɓe ko didd wa khilaaf tamaaman, 100%, ko Cheikh Hamuudu Tuwayjiri wi'i e jamaa tabligh kon, ɓe wi'i e maɓɓe. Ɓe fottaa few. Sen faalaa ɗaɓɓe risaalaaji ɗin ɗiɗi non, janngiɗen ɗi. Si tawii en janngay fow. Si tawii en janngay fow, ɗaɓɓen ɗi ɗiɗi non, hara en hawjaali, janngen mo ɓee ko winndi kon haa waaloɗaa. Annden, ñaawugol feddeeji ɗin gila aranɓe ɓen haa ka jooɗiɗen ɗo'o. Si tawii wanaa fedde nde Joomi men wi'i ko nde kaari, Nelaaɗo maaki ko nde kaari, haray ñaawugol ɗum soray tun senngo ɗoo lurral teddu, maanaa toowuɓe binndi ɓen. Enen, accee taw ndaaren. Al-Khawarij, awwalu firqatin zaharat fil Islam. Mi sikki Nelaaɗo on ɓe maaki bi nassi qawlihi, ɓe maaki Al-Khawarij qawmun yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya. Ɓe maaki yaqtuluna ahlal islami wa yada'una, bi maana ahlal awthan. Ɓe maaki ɓen ɓe yaltay ka diina wano laañal yaltirta e fampande, wano ndagawal yaltirta e laañal yaha. Ɓe maaki ɓen golle maɓɓe ko warugol julɓe ɓen, tertoo heeferaaɓe ɓen. Ko ɗoo simatul Khawarij, ɓe fowtintaa julɓe ɓen. Ɓe ɓuttinanay, ɓe fowtina heeferaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo, ɓe Nelaaɗo ɓe maaki, yamruquna min ad-din, kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, as-sahabatu lam yukaffiruhum. Ɓe nganndi al-khilaf fi takfiri al-khawariji lam yaqa bayna as-sahaba, innama waqa al-khilafu ba'da as-sahaba. Heɓaaki e sahaabaaɓe ɓen alladhi kaffara al-khawarij. Ɓay ko piiridi e maɓɓe, haɓidi e maɓɓe tigiri, ko Ali ibnu Abi Talib. Tigiri piiro ngo, hara ɓe piiru tigiri, ko kanko waɗi ɗum. Nde ɓe lanndii Ali, piiro ngo Nahrawaan nde gasi few, piiro juutungo muusungo. Himo anndi ko Nelaaɗo maaki kon e maɓɓe. Ɓay gasi, ɗon anndi goɗɗo arno wi'i, "Ali, haula'i kuffar, qataluna." Ali ibn Abi Talib ɓe wi'i, "La, haula'i min al-kufri farru, haula'i muslimun." Ɓe ko kufuru dogi, ko ɗum ɓe haɓiri en. Ɓe faamu si ɓe haɓaali en, ɓe wonay heeferaaɓe. Jooni ko faandunde nden ñaawirten ɓe, wanaa faamu ngun. Faandunde maɓɓe nden, ko si ɓe haɓaali en, ɓe wonataa julɓe. Ko julɗankaaku ngun ɓe woni ɗaɓɓude, ko kufuru on ɓe woni dogude. Hay si gollal maɓɓe ngal luutondirii, jogitoren ɓe faandunde nden, tawi ñaawirɓe faamu ngun. Naa so eɗen faamu. O wi'i, awa jooni si tawi ɓe na heeferaaɓe, idan haula'i mushrikun. Tawi ɓernde makko nden no wuli ko ɓe haɓi Ali ko. Ali wi'i, "La, haula'i min ashirki farru." Ɓe ko shirku dogi. Ko faamugol ɓe, inil hukmu illa lillah. Wondema, man lam yatahakkam ila Allah, wa man hakkama ar-rijala fi dinillah, faqad ashraka billah. Ko ɗum ɗo naadi ɓe haɓugol en. Haula'i min ash-shirki farru, laysu min al-mushrikina fi shay'in. O yii Ali ko woni ɓe ñaawirde ko faandunde nden, wonaa faamu ngu. So o ñaawirii ɓe faamu ngu, o yaltinay ɓe diina kan. O yawi, "Ya Ali, si tawi ɓe na heeferaaɓe, wonaa mushrikuunaaɓe, idan haula'i munafiqun." A ɓe ko naafiqiiɓe ni, anndi ɓernde o yanen ɓuttaali haa jooni. Anndi ganndal si ɗuuɗaali e neɗɗo, o townataa goɗɗi ɗi. Si ganndal ngal fanɗii, ɓernde nden faaɗay. Si nde faaɗii, nde bonnay. Ali wi, "Laa, ɓee no haɓi Ali ɓuri balɗe 20." O wi, "Laa, haula'i min annifaqi farru." Ɓee ko naafiqiyaagal dogi tawonu. Ɓe faamu si ɓe jooɗike ɓe haɓaali en, haray ɓe woni naafiqiiɓe ka diina. Ko wonugol ɓe gomɗinɓe ɓe woni ɗaɓɓude. Ko fii ta ɓe wonu naafiki ɓe haɓiri en. Ko faandunde nden ndaaranten ɓe naa gollal ngal. Ɓee ko siɓɓe meɗen. O wi, "A Ali, ɓee wanaa heeferaaɓe, wanaa sirkooɓe, wanaa naafiqiiɓe?" O wi, "Hii." O wi, "Idan ɓee ko ɓe honɗum?" O wi, "Haula'i ikhwanuna baghaw alayna nuqatiluhum ala baghihim." O wi, "Ɓee ɗoo ko siɓɓe men ni ka diina. Ko faamu maɓɓe ngun fanɗi. Ɓe bewii non, ɓe jaggitii e dow meɗen. Ɗen faalaa ɓe ne'ude haa ɓe ne'oo, ɓe acca jaggitugol. Kono en alaa ɓe piide fii ko ɓe heeferaaɓe. Abadan." Jooni non ɓee ɗoo ko haɓuɓe Ali. Enen si ɓernde yaaji, piiji buy heƴataa ton. Heƴay. Jooni non ɓee ɗoo ɓe Nelaaɗo maakiri ni, Ali heeferɗinaali ɓe. E taabi'iinaaɓe ari ñaawuɓe alkhawaariji kuffaar. Min attaabi'iin, wa min attaabi'i taabi'iin. Wa minhum kathiir man yukaffiruuna alkhawaarij. Ene jooni, ɓee wi'uɓe ɓee ko heeferaaɓe, e Ali wi'uɗo on ɓee naa heeferaaɓe. Ko honno wi'uɗen? Ɗon haray gooto e maɓɓe fow faljii, kaa gooto e maɓɓe fow hawritii, kaa tinniiɗo e maɓɓe woo si ko haanuɗo tinnaade, so o hawritaali himo yaafanaa. En alaa ka ɗetten ɓuri tammungo. Ñaawugol fedde ka Islaam, jeyaande ka Islaam, e ñaawugol neɗɗo jeyaaɗo ka Islaam, ñaawugol neɗɗo gooto pet jeyaaɗo ka sunna, e ñaawugol fedde jeyaande ka sunna, ɗum ɗoo ko mabniyatun alal ijtihaadi, summa la inkara fi masailil ijtihaadiyya. Ko mahii ɗum e dow tinnagol. Tinniiɗo faami on ko ɗum ɗoo, o yahay o ñaawa ɗum. Tinniiɗo faami on tawtaa ɗum, kan kadi o tinnoto, o yaha faamu makko ngun. Alaa e maɓɓe haanuɗo ŋiñude oya. En yii si ñaawugol feddeeji ɗin waddii en, haray alaa ka fotten. Ko waɗi ko maa tullurɗen fii yimɓe ɓen. Ka, alaa ka fotten ɗum ka jooɗaa o, ma on jamaatu tabliigu, jamaatu tabliigu, jamaatu tabliigu. Ɗum tampinii en. Accee tertoɗen ɓee ɗaa gollen. Si en tertaaki ɓe golluɗen, en aynay ɓe haa tarden. Tertoɗen ɓe, wallinen ɓe ɗaa. E yimma jemma juula. Hooru naafiino ngon, janngu hunjo, noddu yimɓe ɓen, yaw noddaa ɓe kamɓe. Si ɗa jaɓi ko biɗaayankooɓe, ɓen ɓuri haanude nodde, ɓe noddoy ɓe. Si tawi non ko ya waɗu bako fampu. I, ko biɗaayankooɓe, ko biɗaayankooɓe, ko biɗaayankooɓe. On fottay ñande o ka juulirde. Haa hannde a laaɓanaali mo reedu. Hal anta munsifun? Anndo laaɓal ma reedu ngal woni. Ɗum alaa nafoore fus. Ter lanɗoɗen goɗɗum ngo, hey. Si en wi'i ko ɓe sunnayankooɓe, si en wi'i ko biɗaayankooɓe, si en wi'i ko tinniiɓe, si en wi'i ko welsindiiɓe, si ko haanuɗo wowli ɗii ɗoo kun o wowli wo, so o hawritii mo mari baraaji ɗiɗi, so o faljii mo mari baraaji gooto. Humiiɗo e tinnotooɓe ɓen, ko woodani tinnotooɗo on wo, humiiɗo e makko on, ko ɗum kadi heɓata e mas'ala on goy. Al muqallid lahu ma lil mujtahidi alladhi yuqalliduhu. Mi anndaa so eɗen faami. Al muqallid lahu ma lil mujtahidi alladhi yuqalliduhu. So wi'aama lanɗo oo ɗo, oo ɗo wi'i ko ɗum ɗo selli, ko ɗon o reppotoo goy. Ka, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. On anndi saaha on ko woni en tampinde fewndo ɗo, ko ɗaɓɓugol en fottugol ka fottataake. E kala ka fottanooka, fottataake. Fottaaka ka sahaaba, fottaaka ka taabi'iin, fottaaka taabi'i taabi'iin. Karamokooɓe wuuridaali, wuuridaɓe ɓen fottaali. Enen ley ga en wii ko maa fotten ɗon si yaaden, hara en wiitan yaadu. En waawataa ɗum. En waawataa ɗum. Wattanen hakkil. Al mawqifu sahih min jama'ati tabligh. Hara en wowli ɗum haa en tampi, en yiɗa yo jamaa on hootu e ɗee defte ɗiɗi ɗe sappinɗen ɗo. En yewti Cheikh Useymin ko yewti e ɗum. En yewti Cheikh Ibn Baz ko yewti e ɗum. En yewti Cheikh honno Muqbil bun Hadil Wadi ko yewti e ɗum. Cheikh Jabir Jazairi lahu kalam e ɗum. No woodi e maɓɓe jaɓuɓe ko bidaayankooɓe few. La khayra fihim. Ɓee no ɗa. No woodi jaɓuɓe ko bidaayankooɓe few, kono ɓee ko nafi mofte ɗen kon, hay gooto anndaa no ɗum foti. No jeyaa e faamuɓe ɗum Cheikh Ibn Usaymin. No jeyaa e faamuɓe ɗum Cheikh Ibn Baz. No jeyaa e faamuɓe ɗum Cheikh Muqbil bun Hadil Wadi. On anndi enen ko talaasumu jogiɗen bonɗo. Talaasumu bonɗo on woni, ko honɗum faamuɗon fii jamaa tabligh? Talaasumu on mi faalaa en faamu. Jamaa tabligh ko bidaayankooɓe waqf ɗon hay. Ahaa, ko bidaayankooɓe gasi. Ko honɗum woni laazim haada? La khayra fil mubtadi. Jooni noon, si tawii waktu no woodi, no woodi ko lanndotoɗaa mo tun, o haala ɗum. Donngal e defte moolanaaɗe wonaaɗe janngeede ɗoo, ɓee wonɓe wiide janngantaa bidaayankoojo e oo ɗoo asr. Karamokooɓe maɓɓe ɓen waawataa janngude e mas'alaaji ɗuuɗuɗi sinaa defte ɗe bidaayankooɓe winndi sharhi sunna. Kaa ɓe waawi yaltude ɗum? Ko fedde honde ɓuri winndande sunna, ɓuri sharhande sunna haa hewti Alasa'ira? Hombo anndi? No woodi ɗimmo? Jooni ko maa ɓe jaaboo en. Ene al Asha'ira min ahli sunnati wal jamaa am min ahli al bida? Kamɓe ɓe jaaboo ɗum. Si ɓe wii ko min ahli sunna wal jamaa, ko kamɓe wowli. Si ɓe wii hum min ahli al bida, fa muallafatuhum, ma mawqifukum minha? Tammal kalam. Si ɓe wii defte maɓɓe ɗen nafitorte, haray ko kamɓe wii bidaayankoojo no nafitore. Si ɓe wii nafitortaake, ɓe addana en ɓe salafuuɓe sharhi ɗen ɗen ɗon. Ɓe maa ɓe waawi heɓude ɗum. Ɗum ko sooƴo tun ni. Man qalla ilmuhu qalla kasra inkaaru. Si neɗɗo fanɗi ko faami, o ɗuuɗay ko yeddi. Nde toɓɓere tertoɗen nde ka jooɗaa woo ka ɗum. Enen haa jooni en deƴƴataa fii jamaa tabligh. Tertoɗen ɓe gollen. Ko ɗum ɗon min mari wasiyee nde toɓɓere. Deƴƴen fii ɓe. Tertoɗen fii ɓe few. Ko waɗi si en wowlaali e ɓe goy enen en alaa bakkaatu e ɗum? Ko waɗi naa en haanuɓe taw wowlude goy e ɓe enen? Ko haani wowlude e fedde, ko haani wowlude e neɗɗo, ko ganndo heeriiɗo ganndal mum. Enen ko en talabatul ilmi, golle men ko noddugol e jannugol e waajagol. En haanaa feƴƴude ɗon tawo. Deƴƴen fii ɓee ɗoo, rewen Joomi men, janngen, ɓay si en wowlaali fii ɓee, en lanndoytaake ɗum darngal. Ko waɗi naa en haanuɓe wowlude fii ɓee tawo? En lanndoyte darngal, si en wowlii fii ɓee, ko waɗi en haanaa wowlude fii ɓee enen? En tertataako ɗum. Fowtoɗen, fowtinen julɓe ɓen. Ɗum ko haala wi tun. Mawqifu sahih min jamaati tabligh. Tertoɗen ɗum. Allahu taala a'lam. Jooni sa ƴette lanndal Cheikh Fawzan. Naam. Maa ko ɗon Cheikh Fawzan. Cheikh Fawzan. Ƴetten ngal. Naam. Wi ɗon. Naam, walla. Alhamdulillah. Ɓee ɗoo ɓe lanndii, ɓe maaki ko sonnaajo o lanndii, tawi selli, wondema himo resa e dewgal moodi makko, ɓe jibini ɓiɓɓe ɗiɗo. Moodi makko wi'i ko ɗon faalaa darnude jiidi ndin hakkunde maɓɓe. Ɓe acciri non. Sonnaajo on wi'i, kañum dey jiidoto jibinay, ɓay no feƴƴaali ka jiidotoo ɗon. Oya wi'i ɗum ɗon waawataa wonde. Sonko ngon non juuti hakkunde maɓɓe haa tawi tigiri sattii moƴƴa. En darnay, en darnataa. Sonnaajo on lanndii jooni, si tawii moodi makko wi'i bee ɗum, haray yo tawtu mo o darna, kaa hino selli ka o tortoo hoore makko fii mum. O yaha nokku goo, ka jaɓoowo jiidoo, o jiidoo. Ɗum woni lanndal ngal. Aywa, haray ɗon ko o tortoto hoore makko, taw o tortotaako hoore makko, no woodi ko woni yeeso ɗum. Bi maanaa dewle ɗen, hino haanaa ayniteede no ɗe humiranoo non. Dewgal humaangal, marngal waliyu, mari seedeeɓe, no jeyaa e golleeji maɓɓe sifa ɗum si yanii. Hara tortagol hoore mum hewtaali taw. Sonnaajo on, si o ronkii moodi makko hakkunde maɓɓe e sifa ndee ɗoo toɓɓere, nde tawta wa min maqasidi annikah, wa min maqasidi ash-shari'a, iktharul muslimin, ɗuɗɗingol julɓe ɓen. Gorko on faami ko yo ɓe ɗuyte, ko yo ɓe darne. Haray ɗoo o yiltoto ka rewanoo ɗon kadi, ka baaba en makko resinnooɓe mo ɓe ɗoo ɓen. Maa kala resinɗo mo ɗoo, o weƴƴitana mo ko nii e nii e nii men fewndorii, mi etike haa ɗoo. Haray jooni, min ko ɗum ɗoo mi faalaa, wallitee lan e ɗum ɗoo. Haray ko ɓen ɗon feƴƴata yeeso taƴa. Si ɓe feƴƴii yeeso, ɓe yewtiday e gorko on. Ko wi'uɗaa ɗon kon, sonnaajo wi'i wakkilaaki ɗum. Kanko himo yiɗi jiidaade, ɓay mo heddorii jiidi. Jooni ko honɗum wi'uɗaa? A wakkilotoyaa ɗon e ɗum, kaa a jonnitay mo ɓay o wakkilaaki ɗum kanko? Ko ɓe darni ɗon woo, ko e ɗum ɓe yaata. Kono naa e debbo on ɗum iwrata, haray okkitirmooɓe ɓen jonnitaaka golle mun ɗen, gollaali kadi golle mun ɗen. Si ɓe jonnitaama kamɓe, ɓe yewtiday e gorko on, hara si ko hakkunde makko e maɓɓe, no gasa o suusataa ɗi fow, wa si tawii ko hakkunde makko e sonnaajo on tun. Ko ɗum ɗon ɓuri raɓɓiɗude ko wi'etee ɗon kon. Ammaa non, so o tawtaaka, waɗɗaaki mo jokka ka o taƴata jiidi makko ndin. Kono non, laawol ngol ko resinɓe mo ɓen o ɓaarortoo, o yeewtoo ɓe ko o faalaa kon. Ɓen ɗon daranoo huunde nden waɗa ko ɓe haani mo waɗande kon e mum. Si tawi faamike. Allahu taala aalam. Darto ɗon. Darto ɗon. Ha? Naam. Aleykum salam. Faamaali ko? Sonnaajo goo, yeddude moodi makko, taw o yeeyi ɗum, maa o yeeya. Gorko woo, si a yeeyi, fayɓe wata janngo maaɗa alaa ko soodi. Ko ɗum ñaawde gorko on. Naam. Ɓeɗo kadi ɓe maaki ko sonnaajo lanndi. Awa, gorko on lanndi wondema sonna makko wi'i ko maa yeeya yaasi. Gorko on wi'i, a waawataa yeeyde, haray alaa aynoowo fayɓe ɓen ɓe jannga, haray alaa dankotooɗo fayɓe ɓen. Sonnaajo on yo kañum maa yeeya. Jooni ko honɗum woni ñaawoore nden ɗon? Ɗon haray ko attetee waɗeede kon, ko yo yewtude e sonnaajo on, annda ko honɗum o faalaa yeeyande. Ko o faalaa yeeyande kon, ko honɗum o faalaa waɗaneede e ɗum. O inna terto ɗum ɗon. Haaju maa on si yani on mo wonɗaa ɗaɓɓude ka taabun ɗon, wowlanam mi jonnete, ɗan ko fayɓe. Si ɗum no waawi wonde. Si tawii ɗum ɗon waawataa wonude, haray sonnaaɓe buy hino wullitoo ka yaasiiji, taway moodiɓɓe mun ɗuuɗuɓe, hay si ɓe mari, ɓe waɗantaa ɓe ko ɓe hatonjinni kon, taway haajuuji maɓɓe buy ka mawɓe maɓɓe maa ka siɓɓe maɓɓe, ɓe ɗaɓɓoyta laatinaneede ɗum. Si neɗɗo on kadi siforii nii, haray yo huddu ɓeyngu makko o okkortaa mo, haray kara han yaadirta. Ka wela yaade. Ko waɗi, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bimadha? Wa bima anfaqu." Jooni non, so waɗi ta'til infaqu on non, donc honno yarata kadi haray? Haray ɗon ko toɓɓere nden, sonnaajo haanaa yaltude yeeya, acca ɓiɓɓe ɓen ɓe yeeboto. Gorko on kadi haanaa yeebude ɓeyngu muuɗum si no mari haa o heɓa haaju yaltugol yeeya. Ko ɗii ɗoo haanaa tummbinireede. Wa aati kulla dhi haqqin haqqahu. Ko adii donngal e maɓɓe no wullitoo ɗee ɗoo toɓɓe. Worɓe ɓen haray no mari okkorta. Maa ɗum woɓɓe si jommbii ɗimmo, yeebay arano on few, liiƴoroo ɗaa tun, oo ɗaa wuura e sonnjaa mo. Awa haray ɗon, gooto fow yo ƴettu ko fawii ɗum kon jonnita. Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Wa lirrijali alayhinna, kono non ka asli ma'ruf. Gooto fow no mari haqqee koy e dewgal ngal. No jeyaa e haqqee dewgal ngal walliteede ko waawataa kon. No jeyaa e haqqee dewgal ngal dankanagol ɓe ɓeynguure nden. Gooto fow yo waɗu ko fawii ɗum kon ɓuttay. Mafhum? Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daroɗen.